weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to Sinthiou Boumak awoyni yeru male silla jofan fondu Abdallah ko on takkusana yoni ha toon to windi jammi e wondude e windi ɓokki kabaruuji men coftal ɓalli e ɗemgal fulfulde ma nawen ha toon to leydi Russie kalen ko fate ñalngu ɗimmijo mo kawgel windariyankore hitande ujunnaje 2017 musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni joni jañoɗen jam ñalle moon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique eɗen gone hoore biir nogas e tati korse hitande ujunnaje 2017 no mbinuɗen e gardidi kabaruuji men ma en jaaha toon to leydi Russie kalen e ñalngu ɗimmijo ko fate kawguel winderi yankori hanki kay juuna ko Goomu e nder Goomu ko Brésil hawruno e oɗo kibbiteɗo Corée Costa Rica ko Brésil kay heeɓi foldeɓe luggi ɗiɗi e wondude ndiga ma en ketto oɗo taw kadi ko supporteur mo équipe Brésil biyeteɗo Djiby Talla kettoɗen e ko fate cimtol makko e pottitgol hakkude Brésil e Costa Rica. malla ñalle moɗon Goomu coftal ɓalli weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa e gardegol grand frère Saydou Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa tentinen noon e hettiyankoɓe Goomu coftal ɓalli ko siftinde on tan gonɗen koye pottita winderiyankoje juɓɓinteɗe toon to leydi Russie hitande ujunnaji 2017 ene wayno ñalawma hanki o nogas e ɗiɗi lewru korse no gonɗen ndu wonno pottital patam lamiwal pattanogal e ɗiɗo dumunnaji foof hakkude leydi Brésil kame leydi Costa Rica tengti noon e amanteer uji walla supporteur uji leydi Brésil fof no fotiri ndewan noon eɗen gandi ken tijjinoɓe oɗo match no feewi no feewi ndewan noon eɗen kumpiti oɗo match so tawi o yonti ma ɓerɗe meɗen e hakkillaji meɗen mbaw ferde hen no feewi no feewi ndewan noon maɓe mbaw ɓumnude hen ɓerɗe supporteur uji équipe leydi Brésil fof no fotiri ndewan noon eɗen gandi ko sukaɓe haralleɓe joguiɓe expérience wawɓe fof garduɓe no feewi no feewi e ko ɗum kadi woni koɓe kolli e kikiiɗe hanki o walla beetaɓe hanki o ngam weltinde dendagal supporteur Brésil hayso woni kulhuli kewɗi mbawi hollede hen walla dañede hen ɗum waɗi enen kam kulhuli meɗen mbawani yiyede hen nde wan noon eɗen gandi so tawi match o gasani arbitre tirani fin eɗen gandi en piptaki e dañde victoire kono no pular heewi wiide ni tan so mbiruji gasani joɓɗi gasani so joɓɗi gasani lamba tasani ko ɗum ɗon woni koɓe kolli e kiide hanki o walla beetaɓe hanki o ene wayno noon équipe mo Costa Rica wawi defandade match o no feewi no feewi gam wawde yiilade nil walla ɗekki no pular wiyata e wawde anje foolede e oɗo match ngal ɗo pottital nde wonnoon eɓe gandi so tawi ɓe poolama hen ɓe perdi ko heewi koɓe kulno ko kadi ko ɗum woni koɓe keeɓi e nde wonnoon sukaɓe meɗen ɓe no mbiɗen ni tan ɓe kolli mbawka mabɓe ɓe kolli expérience mabɓe ha tengti e hojomaji sakket nde wannoon no mbiɗen ni tan ko hojomaji sakket nde wannoon ɓe joui hedde 90 hojom haydara ala ko gasi loggol feeñani e kadi occasion ngaji ko nana jahata kono kam vraiment cakuji dillani ma yeehi noon ha 90 pawi hojom goto nde oɗo joueur biyeteɗo Philippe Coutinho wawi wadde loggol gadanol nde yeehi kadi ha woni hojomaji 90 pawɗi hojomaji jeegom oɗo joueur biyeteɗo Neymar Junior waɗi loggol ɗimmol e fawade noon arrêde joué o tardugo juutgol muɗum no feewi no feewi match o waɗi tension ngaji no feewi no feewi o waɗi arrêde joué kadi no feewi e hollidde kan kulhuli équipe mo Costa Rica e mabɓe memade foof leloyo gam warde temps o e warde hojomaji ɗi e hollude mata match o ene gasire ɗekki ɗum noon wona koɓe jinno koɓe dañi kokoɓe dañi ko tan ɓe ɓami e wona ni noon fartangue e weltare mawde e leydi Brésil gam dañde oɗo victoire e yaltirde 3 points e ɗum noon en beltima hen no feewi no feewi kadi mboɗo yakori kadi dendagal supporteur Brésil fof to wonno wawi weltade hen no feewi no feewi nde wan noon no mbiɗen ni tan ɓe ɓooyi dogde ɓe jirlima kadi no feewi no feewi e 90 hojom occasion ngaji en dañe kono noon fartangue loggol wawani heɓede hen
nde wawi hiɓoyede hen kadi taw kam vraiment yimɓe hewɓe mbawi fiftade wonde macco o ko niil enen noon no mbiɗen ni tan so tawi macco o gasani en piptaki e dañde niil e dañde victoire ko ɗum noon woni ko dañƴen woni ni en weltare eɗen cabbi tan kadi inchallah macca meɗen prochaine woni dernier journée les 27 e waktuji nogas jamma woni hakkude meɗen e leydi Serbie. Seydi Tallo ceerno Djiby Tallo a weltanama no fewi toon to Brésil hawi oɗo équipe biyeteɗo Costa Rica logguiɗiɗi e wondude ndiga ha joni koye nguɗon fandu keddotoɗen jehen toon to Goomu de taw kadi ko Nigéria huccidirno e ndiɗo leydi witende Islande ko Nigéria kay heeɓi folde Islande logguiɗiɗi e wondude ndiga ko weltare dendagal ɓesgu Afrique naaɓe ko fati ngolɗo piigu walla ko fati ngolɗo kawgol kono noon tigui weltare mawde dañƴen gam équipe ɗimmo ko fati Afrique naaɓe keeɓi tigui hawde ko fati ndiɗo kuɓeri walla kadi ngalɗo dawal bitegal dawal goomuji Nigéria kañum kay hannde ne yaare toɓɓe tati nde tawno match mabɓe garweniɗo ko ɓe kawruno koye Croatie ko Croatie kay heeɓi folde ɓe logguiɗiɗi e wondude ndiga match mabɓe jogorɗo sakkitade woni dawal tarɓal ɓe jogori hawrude koye oɗo équipe biyeteɗo Argentine taw kadi komo Lionel Messi eɗen ñaagui dendagal eɗen ñaagui Allah nde walla kadi wallata Nigéria wawa folde nde tawno ko ɗiɗo équipe aji ɗiɗi keddi e nder équipe aji Afrique ɗamminɗen wawde yaade toon to 8e de finale woni oɗo équipe Nigéria e wondude équipe Sénégal so tawi ɓe pooli oɗo équipe biyeteɗo oɗo équipe biyeteɗo Argentine en dañi kay fartange walla kadi Nigéria dañi tigui fartange yaɓande toon to leydi toon to dawal ɗimmal biyetegal 8e de finale pottital battinigal ngal wonno ko hakkude Suisse e wondude Serbie ko Suisse heeɓi folde Serbie loggi ɗiɗi e wondude loggel gotel Suisse noon ko kañum e Brésil ko kañumen kawruno Brésil e Suisse mbadduno ko ɗekki gotel e gotel Serbie ko kañum tigui folno en joguino toɓɓe tati ha joni kay hakkude hay goto e équipe aji ɗi ma oɗo équipe biyeteɗo Serbie ma oɗo équipe biyeteɗo Brésil ma oɗo équipe biyeteɗo Suisse hay goto e mabɓe dañani taw tawterede dawal ɗimmal biyetegal 8e de finale ñalngu hannde ngu ko Goomu je yuɓɓinta ñalɗi keddiɗi ɗi walla ñalngu ɗimmo e matchuji jogorɗi yuɓɓinede ko oɗo équipe biyeteɗo Belgique ko kañum tigui huccidirno e Tunisie ko Belgique heeɓi folde e Tunisie loggi 5 e wondude loggi ɗiɗi en paami tigui Tunisie kay Tunisie kay jeeyama e ɓen haɓɓuɓe bakane mumen gam ruttade e leyɗele mumen Tunisie kay so gayni match mabɓe battidiɗo o woni ñalngu tati biiju Tunisie kay hocci avion gam yaɓande toon to leydi Tunis lamorgo leydi Tunisie saabu match mabɓe gadanoɓe kawruno koye Angleterre ko Angleterre kay heeɓi folde ɓe loggi ɗiɗi e wondude loggel gotel Belgique kañum tigui ardi nguɗo Goomu witego Goomu G nde tawi ene jogui toɓɓe 6 e loggi 6 kadi ko Goomu ɓurgo markude loggi ko loggi ko kuɓeri ndi fuɗɗi nde tawno ɓe marki loggi 6 ɓe markama loggi ɗiɗi ɗum tagui eɓe keddora loggi 6 gam rende e wonde gardiɗo nguɗon Goomu G Belgique kay heeɓi fartange yaɓande dawal ɗimmal ko wiyete 8e de finale nde tawno ɓe dañi toɓɓe 6 pottital battinigal ngal walla pottital ɗimmal ngal hakkude Mexique e wondude oɗo équipe biyeteɗo Corée du Sud ko Mexique kay heeɓi folde Corée du Sud loggi ɗiɗi e wondude loggol gotel e hojomaji 90 ɗo to kaldaten match o soit taw gazde kono kam ko oɗo équipe biyeteɗo Mexique heeɓi folde oɗo équipe biyeteɗo Corée du Sud match battidiɗo o walla match gasirɗo o ko oɗo match hakkude oɗo équipe biyeteɗo Allemagne e wondude oɗo équipe biyeteɗo Suède yidde andinden Suède kay heɓani folde Allemagne e 1-1 match walla 1-1 pottital ngal ɓe keeɓi fottidde Allemagne heeɓi fiide Suède ko fate loggi 6 e wondude ɗekki 5 Suède wayri fiide Allemagne kene qime e wonde duuɓi 50 taw kadi ko hitande 1990 e 18 woni
mi avril 78 ko nden tigi o ndiɗo leydi witende Suède meeɗi fiide Allemagne ko fate pottitte baade ni pottital mabɓe pottite mabɓe ɗiɗi battidiɗe ɗe ene teska hen 16 loggol heɓama loggede hen pottital gandal ngal wonno ko toon to leydi Allemagne ɓe mbaddi ko ɗekki 4 pottital gongal ngal wonno ko toon to leydi Suède ɓe mbaddi ko 5 e wondude ɗiɗi taw kadi ko oɗo équipe biteɗo Allemagne fiiɓe loggi 5 e wondude ɗiɗi taw kadi pottiti ɗe wonno ko ɗaftodiral gam tawtorede kuɓeri winderiyankore e hitande ujunnaje 2014 Allemagne heeɓi jafoɗon Allemagne wayri fiide walla wayi Allemagne wayri fottidde Allemagne heeɓi pottidde tati e nder pottitte Allemagne fi Suède pottidde tati e nder pottitte 4 ɗeɓe keewi ɗeɓe Allemagne heeɓi folde oɗo équipe biteɗo Suède pottitte tati e nder pottitte 4 ɗeɓe keeɓi fottidde ko fati kuɓeri winderiyankore Suède heɓno folde no mbinoɗen ni ko pottital gotal Allemagne folino Suède e pottital kawguel winderiyankore e hitande 1934 toon to leydi Italie e wondude hitande 1974 e wondude hitande ujunnaji 2006 taw kadi yuɓɓina ko toon to leydi Allemagne Suède heeɓi folde Allemagne no kaldunoɗen ko e dow ni ko Suède folno Allemagne e kawguel winderiyankore e hitande 1956 taw kadi ko ndiɗon leydi Suède yuɓɓinno ko fati e ngal ɗon pottital yidde siftinden Allemagne kay heeɓi folede ko fati matchuji mabɓe garwiniɗi ko laabi ɗiɗi woni ngolɗo lawol hitande ujunnaji 2 taw kadi ko oɗo ndiɗo leydi witende Mexique heeɓi foldeɓe toon to leydi Russie ko fati potti kawguel winderiyankore ujunaji 2016 loggel gotel e wondude ndiga yantude leydi Algérie heeɓino kadi foldeɓe ko fate pottitte wate kawguel winderiyankore hitande 1982 ma en ketto cimtol ceerno Abdoulaye Diaw ɓurɗo lollirde mawɗo Diaw ko fate pottital hakkude Allemagne e Suède walla cimtol ko fate leydi Allemagne bisimilla ceerno Abdoulaye Diaw. hannde noon kalaten ko leydi Allemagne ɓe wonti kawgel laabi 19 eɓe tawtore ko fate coupe du monde laawol gadogol ɓe tawtora hen ko en 1934 e nden laabi e nder hen kadi kamɓe Allemagne ɓe nawi e laabi 4 coupe du monde ɓe nawi ɗum 1914 ɓe nawi kadi coupe goɗɗo ko 1914 ɓe nayi kadi coupe goɗɗo ko 1917 ɓe nayi kadi coupe goɗɗo hono 2014 ha joni eɗen jokko kamɓe kadi Allemagne oɗon gimtiɗo ɓe hono demi final ɓe jeeyi e demi final 1916 1917 2006 ɓe ndewi kadi e 2010 ko fate final ɓe jeewi hen ko 1916 e jeegom ujunere temedde jeenayi e sappo e jeetati e ɗiɗi ɗo ujunere ɗiɗi e ɗiɗi ko fate final o noon final ɓe jeeni ujunere e temedde jeenayi e sappo e nayyi ujunere e temedde jeenayi e sappo e jeetati ujunere e temedde jeetati e sappo e ɗiɗi kamɓe Allemagne ɓe kadi ɓe nder hen ha joni eɓe jokka ko fate kadi kamɓe Allemagne ɓe tintina tan hono Allemagne o fetti hono matchuji hono temedere e jeegom e nder temedere e jeegom ɓe capanɗe jeegom ɓe pooli hen nogas ɓe keeɓi ndiga e nogas ɓe keeɓi hen ɓe piya e nder hen e ɗum ɗon kam ɗum watti laabi joyyi kamɓe Allemagne eɓe potta hannde oɗon gandi Allemagne hannde fottata koye Suède e pottigal mabɓe e Suède en 1934 ujunere e temedde jeeɗiɗi e capantati e nayyi Allemagne fi Suède ɗiɗi e gotel temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e jeegom e jeetati jaafoɗon hono Allemagne kadi fi hono Suède tati e gotel temedde ujunere e temedde jeenayyi e sappo e nayyi hono premier tour Allemagne
fino kadi Suède 2-4 hono nogas nayi lewru korse ujunaje ɗiɗi e jeegom. Allemagne kadi fino hono Suède 2-1. eɗen pirta tan Allemagne koko Suède meeɗa fiide Allemagne. e nder hen e nder ngal qualification mabɓe haɓe gaddi coupe du monde, haɓe gaɗi coupe du monde oɗon gandi Allemagne wonnuno koye poule Irlande mo nord, République mo Tchèque, Lésère, Abidjan e wonno Saint-Martin. ɗum noon ko Allemagne ko kamɓe en nawi ararayo ko kamɓe jalti e nder hen. e nder éliminatoire coupe du monde hono Allemagne o waɗi matchuji sappo, e nder matchuji sappo ɓe jalti hen e dow ɓe keeɓi hen wiyete victoire walla araray. e nder hen noon ɓe marki hono bituji 53 e ɓe kadi ɓe encaissi hono bituji 4. emin cilti noon tan hono entraîneur mabɓe wiyete ko Joachim Löw o jogui duuɓi 56 ko ɓiɗɗo Allemagne. bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗo wonno ko tittol min gadda noon ko fate équipe Allemagne. on calminama on juurama. haadere moɗon ko Abdoulaye Diaw ɓurlolide mawɗo Diaw gonɗo e lamorgo men en Nouakchott. seydi Diaw mawɗo Diaw ceerno Abdoulaye Diaw ha joni koye ndiɗon mbaadi kettotiɗen yidde siftinɗen Algérie meeɗino folde Allemagne e hitande ujunere e temedde 950 taw kadi ko kawguel winderiyankore e match mabɓe garweniɗo. kono ɗum foof e waade noon haɗaniɓe yaɓande toon to final. janggo so gueno haaji ko oɗo équipe biyeteɗo gonɗo e Goomu G e Goomu A jokkitta pottitiɗe. Goomu G ko Angleterre hawrata e oɗo équipe biyeteɗo Panama. Angleterre ko kañum tigui fottino e Tunisie e nguɗon Goomu kamɓe polno Tunisie loggi ɗiɗi e wondude loggel gotel. Panama kañum kay koko folono dañani hay loggol gotol. janggo kadi so gueno haaji ko oɗo équipe biyeteɗo Pologne ko kañum waddata e oɗo équipe biyeteɗo Colombie yidde siftinɗen. Pologne kay ko kañum hawruno e Sénégal ko Sénégal hemno foldeɓe loggi ɗiɗi e gotel. Colombie ko kañum hawruno e oɗo équipe biyeteɗo Japon ko Japon hemno foldeɓe loggi ɗiɗi e wondude loggel gotel. ha joni koye ndiɗon mbaadi oɗon équipe biyeteɗo Pologne kanko e oɗo équipe biyeteɗo Colombie ɓe kawrat koye waktuji 17 taw kadi ko waktu toon to Afrique banggue hirnangue hakkude Angleterre e Panama ko waktu ko midi taw kadi ko waktu toon to Afrique banggue hirnangue. waktuji 13 ko oɗo équipe biyeteɗo Sénégal kañum tigui fottitta e Japon yidde siftinɗen. Japon e Sénégal gote mabɓe foof ene jogui toɓɓe 3 kala mabɓe kawɗu ko kañum tigui tawterte toon to leydi toon to dawal biyetengal 8e de finale. ma en ketto ceerno men ceerno Djiby Diang ko fate ngal ɗo pottital hakkude Sénégal e wondude Japon. bisimilla ma ceerno Djiby Diang. cimtol men ñalawma hannde jiɗɗen haalde ko équipe gendijo mo leydi Japon. Japon noon ko gotoy e leyɗele tawtendi toon to continent mo Asie. leydi Japon ko laabi 5 tan meeɗi fettude kawguel windere e ɗin laabi 5 noon hen laabi 2 Japon yawti e dawal gadanal. so tawi noon en kaali to banggue doggol ngol FIFA woni classement FIFA, Japon ko kañum woni 61e mondial. laawol garwoniwol ko leydi Japon ene fetta kawguel windere wonno ko e hitande ujunere e temedde 998 woni 1998 guel kawguel juɓɓiɗinowel toon to dawlaji France. leydi Japon waɗa éliminé e dawal gadanal woni tan éliminé au premier tour. refti hen ko hitande ujunnaji 2 caggal kay nde leydi Japon kam e leydi Corée mbaddi jungo e fandu ngam juɓɓinde kawguel windere woni toon to Japon e to Corée. leydi Japon yawti e dawal ɗimmal woni 2e tour ko ɗon toon mbaɗa éliminé e 8e de finale. caggal muɗum refti hen ko hitande ujunnaji 2006 woni 2006 toon to dawlaji Allemagne. leydi Japon waɗa éliminé e premier tour. 2010 ɗo e nder dunde Afrique toon to Afrique du Sud leydi Japon yetti ko wiyete ko dawal ɗimmal woni 8e de finale ko ɗon tigui woni ɓe Japon haaɗi. 2014 toon to Brésil ɓeɗo ɓe ganduɗa kañum woni leydi Japon mbaɗa éliminé ko e premier tour.
e potite de Japon fetti e kawgel windere e tolnima e sappo e jeeɗiɗi pottital eɗen sappo e jeeɗiɗi pottital noon ko yowiti e kawgel windere woni coupe du monde ɓeɗe mo ganduɗa kañum woni leydi Japon ɓe dañi hen kene tolni e poluji 4 woni 4 victoire kam e 4 match nul kam e 9 défaite. Japon dañi marqueri hen kene tolni e sappo e 4 loggol woni 14 bi waɗi encaissé 22 bi. Japon noon ko yowiti e ɗaftodiral ngal woni éliminatoire o ɓe gonduno poule ko yowiti e premier tour o ko ɓeɗe mo ganduɗa kañum en goni toon to zone Asie ɓeɗe mo ganduɗa kañum en goni Syrie wondude e Singapour, Afghanistan kam e Cambodge. Caggal muɗum noon e deuxième tour o aɓeɗe mo ganduɗa kañum en goni Japon kañum wonno ko e Goomu be aɓe gonduno e ɓeɗe mo ganduɗa kañum en goni Arabie Saoudite, Australie, Émirats Arabes Unis wondude e ɓeɗe mo ganduɗa kañum goni Irak kam e Thaïlande. Ko Japon noon yalti gooɓijo caggal kay nde ɓe petti kene tolni e sappo e jeetati match woni 18 match ɓe dañi hen kene tolni e 13 victoire kam e 3 match nul et 2 défaites. Japon dañi loggude kene tolni e 44 loggol woni capanɗe 4 loggol ɓe loggana kene tolni e loggi jeeɗiɗi. O mo ganduɗa kañum woni keblowo kippo mo leydi Japon ko ɓiɗɗo leydi Japon o meɗino ni wonde international japonais duuɓi makko noon tolnima e duuɓi 63. kanko noon keblowo kippo mo leydi Japon omo wiye Akira Nishino. Seydi Dieng ceerno Djibi Dieng yo Allah wallu Sénégal nde wawata kay hawde oɗo équipe biteɗo Japon. Musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa hande e ñalawma hande o eɗen jaaray pottitte 27 e wondude loggi 68 hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ko musidɗo moon Saydou Abouba to leydi Japon e Sénégal cimtol ko ceerno Djibi Dieng to leydi Allemagne ko ceerno Abdoulaye Diaw ɓurɗo lollirde mawɗo Diaw yo Allah yo jaam Allah hiran en yen battuni o saaha